weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde hello sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to sadela to guijilona to keeɗele to ali wuuri to wudduru ko on takkusan juula ha to galle sar abdoullahi sar nulumaji dembe funeɓe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie laamu leydi Mauritanie a fi écran ji joyya taw ko écran ji mawɗi no fewi e ndera yoga e leyɗe e ndera nakcota beele yimɓe kala ne jeeɓa match hakkude leydi hakkude tigui leydi Cap Vert hakkude mum e leydi Côte d'Ivoire hakkude mum e leydi Mauritanie ɗi jotta to leydi Côte d'Ivoire taw ko 8e di final am to leydi Sénégal Amadou Ba hoore jaagoɗe leydi ndi o waɗi inauguré stade municipal Ibrahima Gueye to Mbacké to leydi Mali colonel Sadio Camara o bismanoma émission biteɗo Mali Koura Tasirade o holliri tigui wonde leydi ndi waɗi tabal manggal no fewi to banggue sécurité kabaruji men kedde afrique ma en ketto musidɗo men Alassane Oumar Mbodjo habaruji men joolam jabiri ma en jaaha to leydi France to leydi Allemagne to leydi Russie to leydi Syrie to leydi Iran bisimilla mon e ketki hotondirte joni joni piren pacciren Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ko gando laaɓaɗo listihara kumpitiɗo lasrari danayal kame ɓalayal kala sa yiɗi hebde humpito laamgo ko fate banggue yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala yaɓan ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji joni joni keɓa hen ko laaɓi ceerno Ahmadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ene safa kiis fibron nonne kadi caɗele ɓesgu joguiɗo caɗele gorago eɗin fannuji kala kono kadi ko bindowo laaɓaɗo listihara pirowo koyɗi guila to banggue golle moƴƴe ittude dabare kono nonne kadi kumiɗo guila to banggue dewle ha e golle e kayitaji kala kanko ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji haɗani ɗon tan omo safra on janowo barogal ha yogay ñabbuji goɗɗi kala ha tenti noon omo jogui leɗɗe sa muɗi tan a yitoto hen hoore maɗa ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji holto tawete hande omo tawe toon to Paris lamorgo leydi France sa yiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 walla noon so tawi ko onon wonde toon to leydi France mbatta ko 06 04 04 66 27 kono kadi kanko ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji kumpitiɗo lasrari danayal e ɓaryal kala ene yaadini tene kadi ne waddi hen listihar lappinde ceera base makko ene tawe to Dakar lamorgo leydi Sénégal woni ɗon ko musidɗo makko kumpitiɗo ɗen golle woni ceerno Abdoulaye Diallo on noon sa yiɗi jokkodirde e mum ko 77 714 94 15 kono kadi mo andino dendagal Mauritanie kala to Nouakchott waɗɗani Robin 4 ene tawe ɗon miñi ko base makko gonɗo ɗon sa jokkodire ɗeɗo hen tongoɗe ma eɓen kollaɓi woni ceerno Siré Diallo ɗum noon musidɓe tedduɓe mbadden dando faade ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to korodinnooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te ala effet ala rewam a ittat ko jañireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa hewɓe hutortoɓe gorel te kolliti gila tan ɓami yarde gorel te dañi hen aafiya mawɗo no feewi hewɓe hen fonnoɓe oppirade yogay ñabbuji woni hen wurno ko poɗɗe kono hande o ɓe mbi'i alhamdulillah
gorelte ene safra yogay nyabbuji jangtaɗi eɗi jangtaka kala an jogiiɗo AVC jogii cardiaque ƴiƴam dogata e ɓanndu mum ɓanndu wuloru jaaɗoru janowo jogiiɗo diabete yogay nyabbuji goɗɗi kala sa jokkondire gorelte ma wi alhamdulillah. sa yiɗi andude ko jangta e gorelte jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala. sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte so tawi kotori sa tol gonɗa to galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85. so tawi noon gonɗa koto wuro teddungo Madina Gounas Amadou Sambalo ha to Tamba kala 78 119 00 65. so tawi gonɗa koto Galoya e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98. so tawi noon gonɗa koto Aslem jokkodirta koye Mamadou Demoya mbatta ko 78 289 03 90. so tawi noon gonɗa koto Pikine jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaye mbatta ko 77 426 68 04. so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye ceerno Saliou mbatta ko 77 288 51 80. so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda mbatta ko 06 50 99 64 43. musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men eɗen daña jaam. Maître Adama Balde, maître en sciences occultes. Maître Adama Balde ko patrimoine mawɗo no feewi wonande culture fulɓe to bange fina tawa. Maître Adama Balde ko tradi praticien kettinaɗo e nder windere nde kala baɗɗo wittoji mum to leydi Gabon, leydi Cameroun, leydi Congo, kono kadi ha to Benin, Burkina Faso, leydi Guinée Bissau, Conakry, leydi Gambie, Sénégal, ha to Mauritanie e nder yoga e windere nde kala ha to dunde Europe. Maître Adama Balde mo ganduɗa waɗi tan koye wittoji ganni fulɓe fina tawa bittowo ha humpito yoga ñabboji cuuɗiɗe nder ɓalli kono kadi omo humpiti kala kene safra ɗuma. Maître Adama Balde mo ganduɗa ko maître en sciences occultes taw kadi ko patrimoine mawɗo no feewi to banggue culture fina tawa fulɓe bittowo leɗɗe fulɓe ñawdorde fulɓe biiɗo e heymon fulɓe duttoɗe e ñawdorde mon saabu hanki so tawi mamira mon jambareɓe ne kaale haalete ko ñawdorde mabɓe ɗen ñawdorde noon ha hande ne keddi e nder nokkuji men e laddeli men woto yeebe a neɗɗo jiɗɗo feeñje puɗɗiɗo feeñje mo añɓe goni yeeso mum sa jokkodire Maître Adama Balde ma heeb nden ka ekkisal kono kadi an joguiɗo ñaw cuuɗiɗo e ɓandu maɗa jiiɗoma kala sikka ñawani tawan ka ñawɗo Maître Balde holliti ene humpiti hen gueɗe kewɗe. Maître Adama Balde en sciences occultes mo ganduɗa ko maître kettinaɗo yoga e nokkuji e nder windere nde kala sa jokkodire makko mawo haalane hen gueɗe kewɗe ha an hoorema mbawa heptinde hoore maɗa. sa yiɗi jokkodirde e Maître Adama Balde mo ganduɗa ko maître en sciences occultes mbatta ko 78 601 75 75 walla mbaɗa 77 351 77 23 walla mbaɗa so tawi ko tongode makko leydi Gambie mbaɗa 265 27 71 walla mbaɗa 514 66 66. Maître Adama Balde jinganen fulɓe ene tawe to Serekunda tawete koye leydi Gambie nokku biyeteɗo Nema Alkali Sara Police waɗɗani kadi juma mawɗo mo Nema Alkali. musidɓe tedduɓe Maître Adama Balde maître en sciences occultes e jeese moɗona kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique,
Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe ɗen gone altine nogas jeenayya lewru siilo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayya altine sappo e jeeɗiɗi lewru mawɗuma yaawa hitande ujunere temedde nayyi capanɗe nayya e joyyi kabaruji men e ɗemgal pular e sowte ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nete ɓosojo ko miñi men sehil men Saydou Abouba ko addi kabaruji men e ɗemgal pular hono jayde men jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa e gardogol Sar Abdoulaye Sar e dendagal galle Sar ɓe ndulumaji dembe funeɓe kala ina pecca sunare bandiraɓe kala eɓe kabra kadi dendagal bandiraɓe kay jakkol hay jaltugol aduna ɓiyiɓe hen banggue dendiɓe hen banggue baɗiɓe hen banggue biyetenoɗo Aissata Daouda Sara Aissata Daouda Sar noon o yalti aduna ko aleda hanki o to ndulumaji tawi kadi ko mayde perala so ɗon ciftor noon alarba ɓennuɗo to o ko ba makko tigui ruttino taw kadi ba makko kañum wonno denɗum Sar Abdoulaye Sar biyetenoɗo ceerno Daouda Alassane Sar kañum yaltino aduna alarba ɓennuɗo to o ñalawma hanki one ko ɓiyi ko debbo e biyetenoɗo Aissata Daouda Sar ko kañuma hoti e joomum abbiba mum tawi kadi o yaltiri aduna ko duuɓi nogas e ɗiɗi dow inde Sar Abdoulaye Sar e galle Sarɓe kala eɗen pecca sunare kadi eɗen dutta duwawuji dendagal duynoɓe guila e noddunoɓe ha e duyɓe réseaux sociaux ji kala nde Allah windan toon baraji so windi to momtu habaruji men ɗemgal Pular to leydi Mauritanie puɗɗoɗen ñalawma hande o leydi Mauritanie nana kay ɗaftodira e leydi Cap Vert taw ko 8e finale ɗum noon kawgue guel fetat toon koto leydi Côte d'Ivoire e mbadi kuberi d'Afrique e koye gana sanga noon hono ministère de la culture de la jeunesse et des sports won kaw kadi kañum woni relation avec le parlement o holliri tigui wonde mabɓe aaf altine hande o waɗama fodde nogas altine hande nogas jeenayyi siiɗo fodde kayem e caméraji joyyi taw ko caméraji écran ji géant mawɗi ma aaf e nder yoga e nokkuji e stade uji e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ɗum noon taw kadi eɓe gollodiri noon e partenariat Mauritanie wondude e FRM woni tigui fédération de football Mauritanie en eɓe mbaɗa ɗiɗon écran ji géant ji beele dendagal ɓesgu Mauritanie naɓe kala ene mbawa rendude mbawa yebdude ɗiɗon match uji hano hannirta ni so tawi ko nokkuji ɗi ɓe cuuɓi noon ɓe cuuɓi ko oɗo nokku hono stade olympique noon écran mawɗo mawa toon ko noon kadi stade to wiyete galle Lamba tateɗo Sebha toon kadi sara are bis ma waɗi stade mawa toon tigui écran mawɗo no fewi to stade Mella kadi wondude e nokku to ɓe mbiyata espace commune de Tayyarede wondude e to stade de Riyad ɗiɗo nokkuji kala ma mbaɗe écran ji géant ji e beele dendagal Mauritanie naɓe kala ene mbawa yebde match en direct hakkude Mauritanie e Cap Vert petto ñalawma hande to gonne ɗo match o fuɗɗima ko 0-0 yarata tawa kadi koto stade Foya Boigné mo Abidjan habaruji men ɗemgal Pular to leydi Mauritanie ha joni to Nouakchott en kalino balɗe ñanden wonde SND hollirin tigui koye entretien woni ko fati kay e bandu mawɗo no fewi jarnowo wuro Nouakchott teskama hande noon e yoga e leyɗe ha tengti noon e nder Riyad woni tigui to Arafat walla mbiyan to pekaji teskama ndiyama robinaji ɗam waylima no fewi enen mbiya tan yimɓeɓe ne mbattata hakkillaji nden to ɗam ɗon ndiyam ha ɗam kay arta e couleur majjam taw ko mbadi majjam no foti wade ni ha joni kabaruji men ɗemgal Pular to leydi Mauritanie ha joni jabɓuɗen musidɗo men sehil men hono Alassane Oumar Mbodj tawi o ƴetti haala ka koye fandu haala Sar Abdoulaye Sar en calmitima Sar Abdoulaye Sar en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV e ñalawma hande o noon ko ɓurɗen tongude habaruji ɗi e nder leydi hono Mauritanie ko commission électorale nationale indépendante woni CENI waɗi jonde mum ñande hoore biir nogase jeeɗiɗi hono lewru ndu gonɗen ndu kañum e landaji taw politique ɗo e nder leydi ndi gam ƴewde kay gueɗe wone ɗen hani e wadde calendrier ko faddi kay e woteji baɗoji ñande lewru juin ujunaji ɗiɗi e nogase e nayyi ɗum waɗi noon ɓe mbawi kadi hono yewrude hen gam kay ƴewde kay hayni toɓo liste kadi mo yimɓe gottirto o wawde kam ɗum waɗa ɗum yurnitade ɗum ƴeewa kadi wono gueɗe kadi gonɗe kadi poɗɗe fewnede hen foof taw kadi koye kawral laamu ngu hani e ɗiɗin taw kadi ko landaji politique ɗo e nder leydi hono Mauritanie ene wayno kadi
maɓe mbawa kadi yurnade e won en ha mbawa kadi jokkodirde e ɗien ɗo ɗeɗo taw kadi ko ɗiɗo partiji walla landaji taw kadi ko taw élection ngaji ɗi taw kadi gaari taw kadi aɓe mbawa wadde golle mabɓe no hannirta ni hanni e ɗen taw kadi ko jaynirɗe taw kadi ko mbawa kadi foof kadi jokkodirade ɗum noon sini o wawi kadi hono ƴettude hono ñalawma mum hani e lewru mum fondu waɗede taw kay e lewru juin ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi e hirande gonɗen nde leydi kono Mauritanie waɗi teddugal hono mawgal o noon taw kadi ko taw kadi ko gardiɗo kadi taw ko jakoɓe kadi ko fati ndenka leydi hono Mauritanie hanana wulsidi e on taw ko chef de bureau taw ko coopération militaire e leyɗele dendude Amérique lieutenant colonel Christopher Plan ko kanko tigui wawi hebde e juuɗe oɗo hanana wulla sidi jagorgal kay l'ordre de chevalier de l'ordre de mérite national ko ɗum tigui o heeɓe e juuɗe oɗo teddugal mawgal caggal kay nde gasni golle makko ɗo e lamro ko hono nokton murten noon e leyɗele hono dendude Amérique en joggodiri jokkodiral mawgal ko fate hono ndenka e kadi leyɗele kono dendude Amérique ene kadi mbaɗi ene mbaɗa kadi golle mum hani e leydi Mauritanie hani e dongre Sahel nde gam ndenka wadde boniyankoɓe haɓade ɗumen ɗum noon ko ɗumgal teddugal tigui kanko oɗo lieutenant colonel o wawi hono dañde ɗum e nder leydi hono Mauritanie jagogal taw kadi ko nder e jaccingol woni ministre de l' intérieur o wawi wiide noon alay saago yimɓeɓe mbawa kadi wasde wadde taw kadi ko ɗin taw kadi ko police ji ɗi wadde ɗumen kadi ko fati e nder parti ji politique ene pooti woɗɗinede ɗum foof tippoyde hen kanko jaggal Ahmed Wul Mohamed Lamine wawi wiide noon kala ko fati noon eno yimɓeɓe jagguirteni e ɗin commissariat ji wonde kay nokkuji commissariat ji ɗi ko hunde kadi koko mawde waylo o waɗama hen kadi ko wattidi ko ɗum noon e kala kadi wone ɗen golle kadi ko tengtini wawi hono waɗe ɗon caggal ndeɓe maahi taw ko saluji jaƴƴi no fewi ko pour wawde ɓen so tawi jaggama ha mbawa waɗede hen ɗin commissariat ji taw kadi ko police ɗum noon ko taw kadi ko keeri tawde ko jaajƴi bawɗi kadi taw ko jomum so woni hen taw dayra hono caɗele no fewi ɗum waɗi noon kadi ko wawi kadi wiide police o kadi ene jogui kadi kadi kono taw ko ɗoftugol kadi ɗin sariyaji ha ɓen taw kadi ko jaggaɓe wawde kadi toppitade ɗumen e wawde kadi taw kadi e jokkodirde ɗumen e jagorgal taw kadi kono public e kadi wadde kadi ko fati kadi e ɗi laabi e ɓen kadi jaggaɓe ha mbawa kadi yitodirde e koreji men taw jokkodire men so wona ko ɓoggol téléphone walla ko nandi hen hani e ɓen taw ko hujjiyankoɓe mabɓe woni avocat ji mabɓe e wawde kadi o heɓde gueɗeje mabɓe ko hal ko fati kono cafrode so tawi ene moti ɗum ɗo foof ɓe wi wonde kamɓe ƴettaɓeɓe sokaɓeɓe ene jogui oɗo fartagne foof leydi hono Mauritanie wawi kadi wiide caggal nde leydi kay hono Afrique banggue worgo nde wino wonde nde ƴettuno kadi kono plainte mum huccodire e cour international de la justice taw kadi ko wawde kay wiide wonde kay ko leydi Israël waɗa ko génocide mawɗo de waɗa toon e ɓen taw kadi ko jibinande kadi leydi kadi kono Palestine ndi ɗum noon wiya wonde e caggal kadi nde ɓen kadi ƴetti pellital wiide kadi ko ƴetti ko aɓe beltini ɗumen nde ɗo kadi e ñawore ko ɗum ɗo kadi ko Allah saago ɗum wawi kadi waɗede hen ɗum noon bayiɗ ɗum ko jaggogal ko fati kadi e gueɗe caggal leydi hani e ɓen murtanaɓe wonɓe caggal hono leydi Mouhamed Salem Wulla Merzoug wi noon amo welti hen no fewi caggal nde ɓeɗo ƴetti wono pellital wawde kay wadde ko mbaɗi ko so tawi wiide wonde ɓeɗon yo gusto ko mbaɗata ko ɗum noon police ɗo leydi hono Mauritanie kayumne wawi hono sarde e sagde ɓen kadi taw kadi ko wonduɓe e Iran taw kadi ko gardegol taw kadi ko Wul Abeydi caggal kay ndeɓe ceppuno e yesso jakka gueɗe leydi hono Mauritanie gam jaggande Mariame Mintou Cheikh e caggal kay nde batumaɓe nde mbaɗono toon to jakka kono gueɗi to ha wawi wonde haaldu gon ɗin haalduji e huccide ɗum e gardiɗo hono jagorɓe Mohamed Bilal Wul Masoud ɗum noon ɓe mbaɗama hen noon police
wiiɓe no ɓe kaldi e waadi kono tampinde ɓen taw ko arnoɗo sippude e fiide ɗumen e wona e ɗen piile Sar Abdoulaye Sarr ko ɗum ɗo dettinguɗen e habaruji men ɗo e nder leydi Mauritanie taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sandogo ngam weltare Ayawu TV. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi e roɓiɗo leydi Mauritanie tawa kadi o ƴetti ɗum koye fandu haala Sar Abdoulaye Sarr habaruji men e ɗemgal Pulaar sen noon mima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paaɗen to leegal Liberté 6 ngal Dakar ɓe keeɓi tigui centre mabɓe tawa ko centre de dialyse tawi kadi ko baɗɗo matériel et équipement kesso pula jaaduɗo e jamanu tawa ko dernière génération ko Carrefour médical noon kañum tigui rendini dole mum e ngaluji ha centre o kay wawi hebde oɗo matériel taw ko matériel ngarɗo no fewi ko ñande aljuma 19 lewru janvier 2024 ɗo gonɗen ɗo o waɗano inauguré noon taw centre o yiiɗi tigui tawi centre o ko yidde kay ƴettude en charge wonande kay ɓen e hoybitande dendagal ɓen ɓe cellani tawa ko waɗoɓe emo dialyse centre o noon ina jogui hattani kala ñalawma dialyse de kay fodde 120 neɗɗo centre o kadi koye étage woni ko étage ko dow e less kadi nokkuji ɗiɗi dow o e less kala e nokku kala ne waɗi matériel mum ha timmi omo waɗi fodde 50 générateur de dialyse dernière génération et système de traitement double osmose wondude appareil uji taw ko consultation e diagnostic wondude e fauteuillaji roulaji wondude matériel taw ko goɗɗi kewɗi no fewi jaaduɗi e jamanu ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Amadou Ba kañum woni hoore jagode mo leydi Sénégal o waɗi inauguré stade municipal mo Mbacké taw ko stade tawi kadi ko stade inniraɗo stade municipal Ibrahima Gueye mo Mbacké inauguration noon ko asata hanki no gasi jettere lewru siilo ɗum waɗi yeeso yimɓe hewɓe no fewi ha tengti noon e jeunesse mbakkenaɓe araɓe kay hollude weltare mumen e hebde ɗumen oɗo stade taw kadi ko stade jaaduɗo e jamanu yimɓe hewɓe noon naati e nder stade o ha stade o watti wukkidde yimɓe Allah ya kewgol Amadou Ba noon holliri weltare mum mawde no fewi e udditgol oɗo stade taw kadi ko stade pattam limijo jaaduɗo e jamanu omo wiya noon oɗo stade kay wona stade tan to fati to sport watte saabu o holliri oɗo stade ko rendinde yimɓe kala ko hunde rendinode yimɓe kala yimɓeɓe kala kañumen ndendi ɗum ko nodikite unité national oɗo stade noon omo jogui hattani jaɓɓade ha ujunnaji 250 neɗɗo tawi moni hen kala joɗoto koye siège mum hano hannirtani Gallo Ba kañum woni maire mo Mbacké o holliri hen e weltare makko mawde no fewi o wi kadi oɗo stade ɓeydi mbadi tigui ɓeydi mbadi e martaba commune makko o hano hannirtani stade o noon ine waɗe hen football ene waɗi kadi nokku to tigui nokku goɗɗo kadi taw ko basketball watte hen ne waɗi nokkuji to volleyball ene waɗi nokku kadi to sport biyeteɗo handball foof ene wawi waɗede e nder oɗon stade politique de la jeunesse mo gouvernement jogui noon e oɗo saaha programme mabɓe kay ko maade e fewnirde fodde no gas jeegom stade taw ko stade uji départementaux e nder jokli leydi Sénégal kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen yen ha to wuuro witego Mbuluka Tene Kuluk ko wuuro tawatengo e nder commune mo Jaga Niñane o e to tawe tigui ko tawe sunare mawde no fewi ko suka tokoso élève mo CE1 tawa tigui ine maayi tawi kadi ene nder maayi omo e nder mina ceenala ene jorti e makko o wiyeteno noon ko Abdoulaye Guigne Guem tana o waɗi ko ñande asetno gas jeeɗiɗi lewru siilo gonɗen ɗum sanga 16 ko huuɗo noon o ittanno e nder nduɗon widuru caggal ɗum noon widuru ndu mabɓe makko e saaha kay o wonduno e sehilaɓe makko ɓe sen noon sukaɓe tokoto ɓe jogui yeehi wuuro kay haalaɗoyde jinnaɓe nde jinnaɓeɓe gara taw ko bonanno boni gendarmerie wuuro ngo noon ari taw kadi ɓe gardi e chef infirmier woni infirmier chef wuuro ngo ɓe mbaɗi hen constat mabɓe nde constat o gasi ko ɗon tigui goski ƴetta nawa to morgue hôpital mo Grandbourg gendarmerie noon udditi hen losgoji muɗum ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Demba Billa ko wuuro tawatengo e nder commune mo Koumbakoura e nder département mo Kolda ko galle goto e nder wuuro ngo noon fawru mum woni tigui magasin mum to moftano guura mabɓe sumi ha laaɓi haydara yaltani guendagal sakuji mabɓe maaro e gawri mabɓe koɓe jogui
jogino kala ko hen sumi ha wonti ndodi ko yida be ko ngan sango nona ben to ko jaya medi erango faade laamu ngu e faade dendagal yimbe jom galuji kala mo Allah surani seydane jawa tigi faaba debe ko buri yawde yaccade ha joni ko leydi Sénégal kedoden feddere ndinwe almamebe e ulama be Sénégal be medi erango mabbe faade dendagal besngu Sénégal nabe kala gila kay e subotobe hay subitebe kala nde ɓe tinnoto tigi ɓe mbawa tigi wadde oɗo saaha taw ko saaha goɗɗo teydaɗo ko fati ruma jarribo beele ruma jarribo e sungoji ɗi kala enen gona jamiyemiji aseta hanki o noon fedde nde huccodiri e jaydiyankoɓe mbaɗi conférence mabɓe de presse ɓe erima dendagal ɓen yimɓe dawrugol to ha tengti noon e candidat ji taw ko gemminiɓe yidde wonde hooreji leydi ndi kamɓe kala nde ɓe tinnoto ɓe mbasa hirjinde ko fatire zakki démocratique mo leydi Sénégal jogui e oɗo saaha joni ɓe liri non be calo fitinaji cagala sungoji woni tigide de syndrome de crise post électorale be jidi non ko Sénégal DP woni Sénégal deyre tawi kadi koko adi sungoji din e ndara sungoji di e cagala sungoji kala yo leydi ndi wona leydi taw ko leydi deyre e leydi tigi nanodirndi dum non taw kadi ko ya kongola jugido kongol mabbe kambe fedde de odon nyalawma biyetedo imam Mokhtar Ndiaye kanyuma wonno porte parola fedde e sa kaybe gonno e odona conférence de presse ha joni kabruji men demgal pulaga senumima to leydi Sénégal ko to leydi Mali padena hono colonel Sadio Camara non kany woni ministre de la défense et des anciens combattants au bismanoma to télévision wala biento émission bitedo Mali Koura Tasira den o jaabima nona o jaabima to non namde kewde nde jandiyankoɓe namdunoma ko fati kay e sécurité e ko fati e gonka lindi e oɗo saha joni o holliri non golle patam limiji kay mbaɗama tawa ko dadiɓe leydi ndi nana jukki kay ittude kay ko fate ñonkota e seɓɓitiɓe haɓade seɓɓitiɓe pelle joguitiɓe kala e ndera leydi he moni kala noon holliri ene foti weltade weltano kay golle fama woni forces armées gone wadde kay hay sinno golle ɗe hay sinno kay golle ɗe hay sinno ɗe gasani ɓe holliri kam wonde tabal mangal no fewi waɗama dadiɓe ɓe noon keblama holliri tigui dadiɓe mbaɗama recruté woni ƴettama mbaɗama hebloji taw ko heblo moƴƴo no fewi dokkama kadi matériel timmuɗo no fewi taw ko garduɗo jaaduɗo e jamanu e oɗo saaha nana daari kay gam rende leydi mumen o wi noon e oɗo saaha ɓesgu leydi Mali kala ene foti wadde kay yakare mum e hoolare mum ha timma fade kay e ɓeɗo witeɓe fama woni forces armées malienne ɓe namdimomo noon so tawi kadi ko dadiɓe ko wayno leydi France ko woni Barkhane e ko wayno ɓeɗo tigui casque bleu e façon witeɗo Katouba kala ko yalti leydi ndi so tawi kay ɗum waɗani vide woni tigui ɗum waɗani yolde taw ko vide sécuritaire jabolu makko kay ko hay pousse ala ko ɗum waɗi ko fati kay ko wite yolde taw ko tigui ko wite tigui vide sécuritaire waɗani haydara so wona taw kay koko ɓeydi to banggue sécurité e nder leydi he saabu o holliri guila ɓen jalti leydi ndi ɓe jii e oɗa saaha joni famanana waɗi dorne mum no dole mum no ponnon e yettade kay rende leydi ndi kala e oɗa saaha joni ko yoga e nokkuji taw kadi ko nokkuji ɗi armée leydi Mali yettotono ko e oɗo saaha joni koni koɓe ine tawe toon hano hannirta ni leydi ndi kala e oɗo saaha joni wonti tigui leydi gotiri wonti tigui leydi gotiri woni pays unifié e oɗo saaha kala noon oɗo saaha kala région e nder oɗo saaha kala noon o holliri dendagal région ngaji e nder leydi Mali kala armée o ine tawe toon tawa kadi ene waɗa tigui golle paydiɗo no fewi ko fati kadi ɓe namde mom ko fati kidal o wi noon ɗum noon ko question d'honneur wonande kay dendagal kala malinajo o wi kadi yoga o wi kadi o wi ko gonga noon ɓe tetti kidal ngo wuro kidal ngo laamu ngu tetti ɗum ha laaɓi arti oɗo saaha joni e juuɗe laamu kono noon golle ɗe gasani golle kewɗe ne heddi e nder kidal ko taari ɗum kala o holliri noon hayate holliri noon hayte leydi o holliri noon hay leydi gotiri hay gaydi lowtiri hay leydi gotiri kay e oɗo saaha joni tinna hay leydi gotiri kay e oɗo saaha joni wawa tidde leydi gotiri wawa tidde ɗon so tawi kay armée leydi mum tiiɗani ɗum noon omo eri dendagal malinaɓe kala ne mbawa tigui hedde caggal forces armées malienne woni kodinkoɓe leydi mabɓe ɓe tinnaɓe ha joni kabaruji men ɗemgal pulara senumima to leydi Mali jeehen to kabaruji men ko fati kedde Afrique dongre Afrique keddoɗen musidɗo men seydi men Alassane Oumar Mbodj Alassane Oumar Mbodj assalamu aleykum wa rahmatullah
mi salmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV e ñalawma hannde o ko ndumiɗon e dongre Afrique toon puɗɗo ko leydi hono Mali leydi Mali dey kañum e leydi hono Niger Burkina Faso ɓami pellital e ñalawma dow hoore biir nogas e jettati hono lewru ndu gonɗen ndu yaltude hono CO toon to CEDEAO ngam kay fodde duuɓi 49 koɓe gonɗe e nde ɗo kono fedde ɓe pini tubaka ɓe mbawi kono yaltude nde ɗo fedde taw noon ɓe goyti hen noon ko gila kay e polluguji mabɓe ɗiyen ɓeɗo leyɗele tati kono laamuji mabɓe ɗi ɗum no addani kono CEDEAO yewdeɓe e wonɗen golle ko ɗum saabi noon e guila oɗo saaha aɓe mbiyani jonde CEDEAO jooɗino toon to Abuja e jonde mum sakkiri nde ma war ko iwde ittude ko ɓuuri hewde e ko yewno e dow mabɓe ko kono noon ene wayi ɗum tan ɓuuri yaadude ko yeeso ɗum tagui ɓe jogui men mettade kamɓe ɓeɗo ardeɓe leyɗele ɓeɗo ɗe tati e wawde kay hono yaltude kay e oɗo saaha CEDEAO ɗum noon addani noon ɓen kadi nde tawno wonde ko tamɗe sappo e joyo gone e ndeɗo fedde ɓe gaddi noon wonde ko pellital wawde kay ƴewde kay mate kadi ɓen kadi ɗeɗo yaltuɓe leyɗe tati mate ma mbaw kadi artude e nder hono leydi ndi toon to Burkina Faso toon dey ene wayno hono on gaddiɗo hono leydi hono RIS yaaɓini no wino kadi ene wawi allude walludeɓe e ɗen gaweje wawde kay walludeɓe haɓe mbawa kadi hono naftade hen fodde kay walliɓe ujunnaje ɗiɗi taw ko toon Burkina Faso noon wawi hono hebde kan kalmum wonde ko leyɗele jeegom taw ko Afrique keɓanno ɗum Burkina Faso kam heeɓi no gasi e 5 ujunere tonnes taw kadi ko gema ha heeɓi ɗum taw no wawi wadde ɗum jaɓɓade ɗum ko jagolle mabɓe ko hande fatte kono gueɗe caggal kono leydi wawi kadi hebde ɗen gabeje to leydi kono Burkina Faso toon to Côte d'Ivoire ene wayno dey ko hande woni pottital hakkude leydi Sénégal e leydi kono kamɓe Côte d'Ivoire ɓesgu mabɓe foof ene daari caggal mabɓe guilay noon ɓen e yeyannoɓe toon ko nandi e kadi e mayoji mbi wonde kañumen dey ko compétition fuɗɗi ko ha e ɗo ɓe jarte ɗo ko hunde wonde yaarude yeeso ɓe dañat hen ko jencude tindi no feewi ɗum noon ɓe gandano so marso oɗo ɓenni mate koɓe dañatno ko ma usto walla ala ɗum noon ene mbiyaɓe tan wonde kay ene ñaagui kadi yoɓe mbaw kadi jokkude haaɓe daña hen ko gueɗe kewɗe no feewi to Guinée Conakry waɗaniɓe hono bellam e mbeytare e wayadeɓe kay kamɓene kadi toon to quart de finale ɗum noon taw kadi ko on gonɗon loggol ngol Mouhammad taw kadi ko Bayo taw kadi ko loggi taw ko Guinée équatorial waɗaniɓe noon bellam e weytare dendagal ɓesgu Guinée Conakry foof jalti e booli mbawi wonde kadi jaggude kadi jaggande kippo ene wiyaɓe kadi yooɓe jaaru yeeso kamɓe ni ɓe mbiɗa e haqqillaji mabɓe ko mate kay ko Guinée Conakry ene attira kuppo e nder leydi hono mabɓe Nigéria yimɓe jeegomo taw noon hen nayo kadi ko ɓen ko sukaɓe mbawi kono kadi ko sankade e nder kadi ladde mabɓe taw ko bombe artisanal taw kadi ko mabɓe koccuno e nder kadi ladde nde nden tigui ɓe mbawi kadi dañde hen caɗele no fewi addaniɓe kadi kono sankade hen to Afrique banggue worgo toon de ko Pascaline Bongo ko Mawnum Ali Bongo kanko noon ko noddaɗo hande toon to tribunal correctionnel mo leydi hono Paris lamorgo leydi France gam kay tumedemo mbuñaari e hirande ujunaji ɗiɗi e sappo hani ujunaji ɗiɗi e sappo e goho e ñalawma hande o noon o nodda o ara yeeso wade tribunal to hujjukinade RDC Congo ɓen dey ene wayno ko ardiɓe église aji mabɓe e kamɓe noon wondude e Rwanda kañum e Burundi mbawi kono yaltude ñalawma kadi hanki o wonno kay ko dow hoore mbiru nogas jeertata kono lewru ndu toon to Goma gam wadde ko juuluji mabɓe e ñagade kay hono deejere yo artu toon kono caggal ɗum noon e sara takko wuuro ngo ene waɗi kadi ɗin janguji toon to Tchad ene wayno dey ko oɗo debbajo biyeteɗo hono Maren Tahar kanko dey o haɓanto dey ko waylo kadi taw kadi ko weeyogo e dongre hono Afrique nde e hani e jeerede ko wiyete hono désertification ko kanko noon ko ɗum haɓanto o wawi kadi haalde e ñande lewru décembre ujunere ɗiɗi e nogas e tati COP 28 o wawi jogade hen kadi konngol makko haalde hen ene wayno kadi
kadi ko représentante kadi fedde rewɓe e taw ko diaspora taw ko cadien ɗum noon kadi kadi ko kanko ardi ɗum kadi amo wawi kadi amo heewi kadi e haɓanade haqqe kadi e ɓen rewɓe hani e ɓen kadi noddeteɓe taw ko gasen taw ko ɗum gonko leñol wiyete noon ɗum noon ko kanko tigui waɗi darde makko kanko noon oɗo debbajo o yahata koye duuɓi nokasi e tati kadi o waɗat noon jangde makko ko fate o droit ko neɗɗo teskaɗo toon to leydi hono cadde e daranade haqqe kadi dendagal ɓen taw kadi ko rewɓe e ɗum noon Gari Abouba ko ɗum ɗo dettugol e dongre Afrique o e ñalawma hande o tawno wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sandogo ngam weltare Ayawood TV. Gonkay miyande keɗatomi ko jahande heblo sukaɓe Afrika nde tawno jande ndene laaɓi kadi humpede welami humpitede ɓuuri humpede humpede welani humpetede ɓuuri humpede jiɗɗo humpitade kala yo hetto jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andudini maɗa Alassane Ndiaye golle ma jooɗi peewi Alassane Oumar Mbodja ko noon kadi golle ma jooɗi peewi takkusana juulama ha to galle ceerno Djiby Sy to Koufa ha to base makko to base makko to jeere netteke ko taari ɗum kala habaruji men joolam jaɓeri ko to leydi France paaɗen to leydi France noon ha joni de tekkere ene surka hakkude kayim ɓen remoɓe hakkude mum e laamu ngu remoɓe ɓe noon ɓe gaddi tracteur uji kewɗi no fewi fodde temedde 6 tracteur eɓena gaddi ɗum kay ɓe boloki e dow autoroute ɓe kadi circulation e dow autoroute uji kewɗi laabi ɗi hinde autoroute taw ko paaɗi to Paris yidde noon ko yo aduna o foof tin mette mabɓe hakkude mabɓe e laamu ngu mbiɗen noon fodde autoroute uji 6 nokkuji 6 e oɗo saaha joni eɓen mbaɗi bloqué ɗum taw ko faade to Paris no Pulara heewi ni ko leydi Allemagne paaɗen no Pulara heewide ni ko woni ndaru ko woni Dakar ko ɗum woni Ndar walla ko woni Ndar ko ɗum woni Dakar ko woni leydi France kañum kadi ko ɗum woni to leydi Allemagne to ne remoɓe tekkerne surka kurmum e laamu ngu walla ni mbiyen ko nder Europe o kala kamɓe to Allemagne ɓe gaddi tracteur uji mabɓe kewɗi no fewi e machine aji demirɗi foof noon ɓe mbawi blogde laabi kewɗi no fewi autoroute uji ha tenti noon e laabi kay paaɗi to port uji e nder leydi he ha tenti noon to port ɓurɗo mawnude woni port mo mbiyata port Hamburgo noon ene tawe to rewo leydi ndi ko port kadi ɓurɗo faydude no fewi e nder leydi Allemagne sababu tekkere surkude nde noon ko laamu ngu kay ittude avantage uji fiscal ɗiɓe jogino kala kamɓene ɓe kolliri hen mette mabɓe no fewi tracteur uji kewɗi e oɗo saaha joni nana bloqué e laabi kewɗi e nder guure ha tenti noon e faade e nokkuji ɓurɗi hatujinede koto leydi Russie paaɗen laamu leydi Russie holliri tigui wonde ɓe diwti jangu taw ko jangu dronaji leydi Ukraine yinno tigui wadde e mabɓe taw jofino ko raffinerie goto pétrole tawteɗo to wuuro biteɗo Roslavie ɓe kolliri noon ɓe toɓɓino ko ɓe toɓɓuno ɗum ko altine hande o tawi ko défense aérienne mabɓe kañum tigui wawi tigui heɓɓade ɗiɗon dronaji guila dow ɗi bonni dronaji ɗi kadi ɗum yettade nokku to fanoto ha joni koto leydi Russie paaɗen laamu leydi Russie ɓe kolliri ɓe tengtini ñalawma hande o wonde Vladimir Poutine gonɗo hoore leydi ndi koko gembi kay jabtoyde lefol laamu gam yidde kay jokkude wonde hoorejo leydi ndi e sumgoji tijjaɗi e lewru mars 2024 sumgoji ɗi noon ko ñande 15 ha 17 lewru mars Poutine ne yaara duuɓi 91 fodde kene ɓuura duuɓi 25 woni tigui en quart de siècle ko ardi leydi Russie koto leydi Syrie paaɗen leydi Israël taw ko laaɗe mabɓe diwoje laaɗe koninkoɓe mabɓe mbawi tigui wadde bombardement e nder leydi Syrie e nder bombardement ɓe mbaari yimɓe jeegomo e nder hen noon tawi ɓen wiyeteɓe combattant taw ko pro iranien koto leydi Iran paaɗen laamu leydi Iran ɓe mbaɗi exécuté woni tigui ɓe mbaari yimɓe nayo taw ko ñawanoɓe ñawore wargo ɓen noon nawiri noon nanguirno tigui ko tumede kay wonde ñukintoɓe taw kadi ɓe ñukinonto ko laamu leydi Israël ɓe gonno tigui ko yidde hebde information ngaji
wawde sabotade systéme aérien de défense mo leydi Iran kamɓe nayo kala noon ko altine hande o ɓe mbara taw kamɓe fof ko yarga ɓe mbaɗa ko ɓoggol haɓɓa mabɓe ɓe belti ha basi pittali mabɓe siftinde on noon ko gila ñande nogas e tati lewru juillet hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ko gila nden ɓe nangono ko altine hande o woni tigui ñawore mabɓe taw ko ñawore wargo musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerra ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Kaali Abouba to karallagal ha mbawde yiden nate ɓosoy ko Saydou Abouba so tawi ko Robino Afrique musidɗo men Alassane Oumar Mbocco ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on